يا ربي سلم ثم سلم على النبي أمي شفنا وويله يا ربي سلم ثم سلم على النبي أمي شفنا وويله الله تجيتك oburni daha tagaka honoma bodowinde Allah tagitago oburni daha tagaka honoma bodowinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawbaaree capantate goo yarkoma hitande ujune ɗe nogase tati ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklina e windere kala Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée Conakry, Guinée Bissau, hay diaspora o kala moni pop ɗo woni ɗo min calminima ɗon min juurimama ɗon min jettima ɗon min duwanimama ɗon min ñaguimama du'aw an jooɗiɗo heɗo yewtere nde aɗa welti hen aɗa ƴooga hen nafoore e pinale gandal e fahama muya min tawima ɗon min calminima ɗon moni pop ɗo heedi ɗo ɗo duwotoɗo ɗo weltiɗo ɗo yewtere nde gasirta ɗo heppa kadi janggo ko arata ɗo wiyata amina ɗo min tinima ɗon min calminima ɗon calminimoni kala nde tawno ko minen kalata kono ko onon goni fayodinɓe ɓe haalde saɗani saɗi ko haalde heɗane e jaɓane ɗum saɗi onon noon ko onon goni heɗotoɓe son keɗima kadi duwoɗon duttoɗon kadi kollironoɗon belti ko ɗum woni ko saɗi ko sadde nde haalde nde saɗani komin mbaɗata ko ala hen kala ko saɗi ko noon ko mbatton ko ɗum ɓuuri sadde ɗum noon en tini yimɓeɓe aɓe jiiɗi diine o aɓe jiiɗi kadi moƴƴuɓe ɓe aɓe jiiɗi kadi tarihaji ɗi enen dokkaɓe gurdam nde eɗen gartiraɓe alhamdulillah ko yettude Allah ɗon noon mbatten erago faade gure men kala eɗen gandi gure men hande o alhamdulillah eɗen puɗɗi jogade ouvrier ji e nder gure men woni eɗen puɗɗi jogade hande finoɓe dawa e gure men taw ko ɓiɓɓe gure men pina kadi dawa e gure men ala ko ɓuri ɗum welde neɗɗo fina e galle mum hocca turel mum walla hocca gueɗe mum dawa e wuuro mum o yaari koto banggue plombieri so alano ɗon ñande hen galle ma uddat ma ƴeewoya nokkuji goɗɗuɗi saabu oɗon gandi rowandeya won wuuro woto en kaalin ɗum ɗo henna gorko goto Allah ne udditimo o waɗi forage to ko so wuuro mabɓe forage o paani o uddi ko yontere saabu plombier ala e wuuro he
plombier tan wona technicien de ko plombier tan wawi arde wiisa ɗon ndiyam ɗam wasa bonde wadde so uddama ɗon ndiyam ɗam fo rewata wawma wasa yettade wuuro ngo wonti koma plombier yiila yontere ɓe ngala ndiyam est ce que jangguine sukaɓe mecce wuuro moon so waɗi plombier robigne ma boni joni joni walla wonko boni galle ma joni joni walla wonko boni duusuji ma joni joni noddama waro fewnanma joni joni joɓama o yaaha taw wona wiidemo an de bamma ko sehil babam wonno onon de ko ni mbaduniɗen galleji men ko ni gam yidde ustikinademo ala yommo ko heeno wuuri ko joom galle no mani so tawi ko karole ko kara o waɗata woto yi en ɗamɗam woto yi jiidiyal ngal yi ko golle ɗe so alano no ƴeewiyanno goɗɗo ten sa ƴeewi goɗɗo so ari a losat ɗum kanko so ari o gollata so gayno howata galle mabɓe so tawi ko soudeur woni ɗon e wuuro moon walla ko menuisier woni ɗon walla ko jaaruɗo fourwa woni ɗon to banggue climatiseur uji firgoji kala ko wawi wonde meccal walla électricité so woni wuuro moon ko gartam wonande wuuro moon maçon nana e wuuro moon fiyoɓe tuufeje nana e wuuro moon rakotoɓe nana e wuuro moon kala jaaruɗo e meccal nana e wuuro moon onon mbiye alhamdulillah son pini on dañi nafoore on dañi fayida kala ko wawi bonde ma noddu joni joni ɗaɗa fewnama joni joni taw wona ma noddoye ha nokkuji goɗɗi ha goɗɗi ɗum saboto ɗum noon ko jangguinde sukaɓeɓe meccal hande ɗe jogui woni yimɓe nana e guure men so pini koye wuuro he ƴewata dépasse hen dañata hen guuri alhamdulillah ɗum ɗo henno ko nafoore enenne heddiɓe ko enen tinnoto toppirɗen ɓe nanguen ɓe jiɗen ɓe korsinen ɓe beele heddiɓe kadi mbawa janggude mecce e guure meɗen tinno meccal wona sara moƴƴuɓe Allah mbi sa ala meccal mecca diine ma kala mo ala meccal wawa jogade diine saabu guurata ko albarka guurata ko on jarama guurata ko yo Allah yob yo Allah lomtin kono moƴƴuɓe a wonta haal gonga so ɓoyi hunukoma muɓe mulp saabu kala moƴƴuɗo e ma no way foof ma dañ ka suusa haalde makko ɗum noon ne moƴƴi batten haqqillaji men ɓen gueɗal gongal ngal eɗen calmina musidɗo men guiɗo men mo en jejjitta e ɓernde men abadan taw kadi ko gilli saabu Allah ko ceerno Khalidou wiyata ko o bañiraɗo debbo jinnoɗo en e jaati ha ganduɗa e gurdam heɗoto gueɗe ɗiɗi heɗoto ko alqouranil karim heɗoto ko Sar Abdullahi Saar woni sohna Bodiel Sy mo Allah yaltini aduna oɗo saaha woni duuɓi ɗiɗi debbo mo ñurkali kalɗo bettuɗamo so heɗaki qur'ana tan ko bandaji men heɗoto min jokkodiri ko juuti amin kalde jamma e ñalawma sukaɓe makko mi anda ɗumen ganda kam kono ɓen ne gandimi saw yummaɓe ko jamma ñalaw ko min heɗoto waɗi saaha goto noon o yeehi ñurkali juuroyade jinnaɗe makko omoni less lekki noddumomi téléphone amin kalda collini cirka no feewi ɓe wi jaam an koye collini kewi o wi min noon somi heɓani bandaji ma ko ɗiɗo colli jewtatami ñande min mbayri haaldude balɗiɗi fawi hen o yalti aduna taw koye rafi dabbo joɗimi yontere mi tinani noddumi kawrimi goto e ɓiɓɓe makko wi kam joom oɗo téléphone de natti est ce que aduna hande sukaɓe makko min nanggodiri ha ɓuuri min e makko ɗo min nanggodiriɗo alhamdulillah ɗum woni cehilagal dontal an guiɗo sehili tedduɗo sohna Bodiel Sy ha hande mo nelduma duwaw welede Allah e ma ɗo gonɗa kala ko ɗon calminten baba Sada Kane ha toon to leydi France baba Amadou Kardiatel Kane gonɗo e foftorde mum to ndulumaji baba Demba Kane gonɗo ha toon to leydi France e dendagal Kane hanɓe ndulumaji kala ɓe ko jinnamen laaɓɓe min jiidani ha ɓuuri moon ko dariɓe yonnuɓe galle o fayodinɓe galle o yiɗɓe enɗam duusɓe jinnaɓe yo Allah rokku amen fandinde moon yo Allah rokku amen heɓtinde golle moon payodinde faade amen ɗon calminten nen Coumba Samba debbo mo gadadi baɗɗo opére ko ɓoyani min calminima ha to gadadi mbiya Allah ɓeydi cellal debbo mo weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗon calminten mam Coumba Dia mamiraɗo jiɗɗo en korsinɗo en
mo serani kala sa wiide sa arani tan mi arat ko noonne kadi calminen nen Kumba Thiam e dendagal bandiraɓe ɓeɗo henna kadi ko tokaraɓe nene ɗum noon alhamdulillah yettude Allah ceerno Haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw ko duwatoɗa ko fof mi wi amina ya rabbi yo Allah waddanen kadi yo Allah yeɗnen nde tawno kalaɓe reedu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. calmina bandiraɓe garene jewte meɗen inchallah. ana e annabi mo Allah julno sowona yasin ɓurɗo minne. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof. mi ñaguima Allah yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma Seydi Saar. en calmini dendagal julɗo caggal weltade weltanade Allah e jardinulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam. Allah moƴƴani en wawde jottade ɗo hande kadi e addude yewtere men taw koko faati e tarihaji annabaaɓe men. eɗen tolni e tarih annabi Yusuf. en calmini julɗo foof ɗo woni. en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e aduna. en calmini jinnaɗo men. en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko Jeynaba Abou Tafsir Mamadou Boubou. yo Allah junnu gurdam, yo Allah low cellal, yo Allah dasire gilli mum tiɗɗi ɗi, yo Allah ɓoynu duusogo hokkuma sago ma, yo Allah hokke ñamde e barke ɓesguji ma ko juuti. alhamdulillah. ñaguima jinnamen ruttiɓe yo Allah moƴƴanɓe toon, yo Allah hebbina mabɓe yurmede mum. en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi. en gamata en mbasata haalde haala makko e kala sa'a. teddata en, eɗen cofta e haalde mo Seydi Mbayi, yo Allah junnu gurdam makko. en calmini kaw men giɗo men ceerno Khalilou Mbayi, kono ɗon calminɗen ceerno Abdullahi Khalilou Seydi Mbayi, giɗam giƴam sehilam. en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kala. en calmini ceerno Madani Tall, ceerno Saïdou Nourou taw ko almami ɗon ɗo juma Cheikh Oumarul Foutiyou. en ñaguima Allah nde Allah junnata gurnameji mabɓe looɓe cellal. kono en calmini ceerno Souleymani Baal mo ganduɗa tawete hande koto Meylus ɗo ene waɗa golle payodinde to banggue diine l'islam o. en calmini ceerno Ahmadou Diako, yo Allah yurnu gurdam. en calmini Hawwa Sow to tiri yimɓe, kono noon ko taweteɗo ɗo e Paris. en calmini sohna Kadja Mbayi, debbo moƴƴo, debbo julɗo, debbo Karay Siré, debbo mo hono mum weeɓani e ko Allah holli en e makko e moƴƴere makko e neware makko. kono en calmini sara makko ɗo, giɗo makko sohna Astou Diaw, ɓurɗo duwuji, belɗo ko duwoto, yo Allah junnu gurdam. ceerno Mouhamadou Kane, giɗo men sehil men, nawtetemmo ko Hato Sadel, taw ko wuuro Huley Ndiaye Soumare en nawtemmo toon kanko ceerno Mamadou Kane. gorko moƴƴo, gorko newiɗo, gorko Karay Siré, gorko julɗo, ceernajo, gorko gando. kono ko ɗon calminɗen ceerno Mouhamadou Diallo, ko ɗon calminɗen ceerno Ahmadou Ba, ko ɗon calminɗen ceerno Mahmoudou Ba, yo Allah yoɓon moƴƴere. ɗo calminɗen ceerno Mahmoudou Ba ɗo en calminɗe ɗon ceerno Ousmane Ly, taw kadi koɓe bandiraɓe, koɓe enɗam gotam, yo Allah yoɓon moƴƴere. en calmini Ifra Karfa Sow e galle makko kala, Hawwa Sow, Fadimata Bakku Gueye, Seyni Karfa Sow, Aïssa Soumare, Fati Diop, Zeynaba en ɗiɗo kala, yo Allah yoɓon moƴƴere teddugal mon Seydi Sow Ifra Karfa Sow, est ce que o gorko e galle mum e bandu men kala. Gaynde Diago en calminimo, est ce que joom mesalal Hawa Konté, yo Allah yoɓon moƴƴere. Coumba Modi Pam, on ko cukalel gaynde,
kono Yahaya Gise Gedda Gise ɓe fof nawtetemɓe koto Dondu. En calmini dondunaɓe fof, en calmini aali wuurnaɓe kala. Ba Moussa Pam, sokhna Aissatou Sar, ɓeɗen nawtiɓe ha to Jafan, kono Oumou Touré gorko debbo jaafoɗon, debbo mo Yasil Lakke taweteɗo ɗon ɗo Évro ɗo. Fadimata Ndiaye, Salamata Ndiaye, Jibinado Diop, onon kala on calminama. Aissata Abdoulaye Sy miñiraguelam, ceerno Abdoulaye Diop e badiraguelam on calminama. Sokhna Aissatou Wele, mawɗo Hamme Sy, en calmini Jeefou, en calmini Tokar Nene Zeynaba Hamme Sy. Bandel Silla to Somano, Binta Oumar Diop joom duwuji urɗi, Amara Camara ɗon ɗo foye Amanje, ceerno Ndiaye mi salminima. Jambaro Alhaji ceerno Ahmad Tidiane Aw to Gambi, Khalilou Polil, Kaw Seydou mi salmini Yumpagne. Tamara Ba, debbo mo Dabbe, debbo moƴƴo. Aminata Juman Nere, debbo moƴƴo taweteɗo to Meydous. Ahmadou Sy to Lo Havre, ceernajo moƴƴo, gorko munƴo, kañum e cuddiɗo mum sohna Fadimata Konnate. Samba Mamadou Abdoullahi mi salminima, giɗam sehilam. Kadia Penda Dawda Mariam mi salminima. Sira Samba Hammadi Tahiru mi salmin ɓe ko booseyaɓe nawteten ɓe. Baya Thiam ana cuddiɗo ma sohna Aissatou Ndiaye taw nawtete ɗon ko toon to Sinthiane Padalal, yo Allah yoɓon moƴƴere. Soda Konté, debbo moƴƴo, mi salmini Sharif Mbodj, gorko moƴƴo. Samba Gueye, Manguel Gueye, Rahmatullahi Gueye, mi salminon yiɓɓam. Mi salmini mawɗo moƴƴo Munoy Mbodj, Dawouda Thiam, Zeynaba Konté, Yahaya Konté, Sala Ndiaye walla Sala Ñaan, Samba Thiam, Oumar Ndiaye, Ba Mum Siley, mi salmini on, Rahmatullahi Lam, Sana Guissé, Mariam Mamadou Demba, Kumba Habi Lam, Ibnu Oumar Pam. Houley Ndiaye Soumaré, ceerno Ousmane Ly mo dana mum lumboto e buuɗal yurmeende, mi salminima. Ahmadou Mbaye Couture, mi salminima. Mi salmini Kawli to gonɗa fof yo jaam Allah wonima. Abdourahmane Diop mi salminima ha to Doro. Mi salmini Yumpagne Batuli Camara. Mi salmini Habi Oumar Wadda mo ganduɗa ko debbo mo Kay Hayde, yo Allah yoɓon moƴƴere. Habi mi salminima Seydi Wadda, mi nawtuma ha to Kay Haydi, kono mi artirma ɗo ha to wuuro men Pari ɗo. En calmini musidɗo men guiɗo men Khalidou Ly jeeyaɗo to Nayi, SK o gorko. Seydi Sar ko oɗo nodduno en, gorko moƴƴo, o teddini en e oɗo ñalawma hanki wondude e bandiko en. En calmini kamɓe kala. Kanko o wiyete ko Khalidou Ly, o jeeya ko Nayi Sénégal hedde Kidira. Doro Ly on ne ko Nayi jeeya. Demba Ly on ko Nayi jeeya, kaw makko e mawni ko. Sega Sy on ne ko Nayi jeeya. Baba Gueye on ne ko Nayi jeeya. Kono ɓe gadi lumtuɗo e fof tawete ko Noisille Seck, ɓen ko ɗon koɗi. Sisoko taw ko sukka o wiya, o jeeya ko Alhinna. Kono Baba Gueye hoɗi ko Drancy. E Laavi Keita en calminimo, e skey cuisiniére meɗen, o jeeya ko Momori, kono ko Drancy o tawete. En calmini Dawda Jiggo, jeeya ko Kaƴel, kono ko Drancy ɗo o tawete. En calmini Teri Dembele, o jeeya ko Mama Ndaw, o jeeya kono tawete ko Drancy. En calmini ɓeɗo fof ceerno Abdoulaye, ɓe jaɓɓima en oɗo ñalawma hanki, ɓe teddini en. Allah kadi ne andi ɓe teddini en teddugal paayodingal. En ñaguima Allah kamɓe pop yo Allah humto hajuji mabɓe, yo Allah yoɓon moƴƴere. Ceerno Khalidou Tokara mi salmini bande ne wondimma foof, yo Allah yoɓon. Mi weltima e ngal ɗo teddugal hanki, yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini nayinaɓe foof. Ɗum noon Seydi Sar, mi salmitimama, konngol arti e ma, ciftina en to jarannoɗen e on saha jokken golle. A jarama ceerno Abdoulahi Sy, en calminiɓe kamɓe liliɓe no fewi. En calmini nayinaɓe kala waɗɗani Kidira. En calmini dendagal bandiraɓe taweteɓe e nder région mo Tambacounda kala, nde tawno ko moƴƴuɓe labtuɓe ha e nder ɓundu o kala. Bandiraɓe kala ɓe jarama, baɗanɗo moƴƴere kala waɗani ko hoore muɗum, nde tawno neɗɗo Allah sa waɗani ɗum tan ko Allah mbaɗanɗa, sa duwanima ɗum ko Allah duwaniɗa. Ɗum noon a jarama, kamɓene kadi ɓe jarama Seydi Sy, aɗa handi hen.
ɗum noon ceerno Abdullahi si haali men arde seeɗa tan e yewtere men tarihaji annabaaɓe eɗen lomboɗo wasiya tokosa ko ɓuri yawde warde jinnaɗo ko ɓuri yawde rokkude jinnaɗo sunu mawɗo ha ɓerdi mum taƴa maaya hen wiye crise cardiaque ko jinnaɗo e kala saaha yiide suka mum ne kaɓa e dow mum ka jinnaɗo ɗo jooɗi foti ko debbo walla gorko ɗon jooɗi oɗon jiiya ɓiɓɓe mon e kala saaha ne dugda no jiita won hen sagataɓe mawɓe ne dugda e galle ha ufnodira ha tikkodira e galle aɓe gooti ene wona rewɓe ene wona worɓe ene wona rewɓe e worɓe taw ko ɓiɓɓe galle o yumma ne jooɗi baba ne jooɗi jiya sagataɓe guirñito ha moni kala o hocce ungal ɓe bikkodira ɓe lawodiri ten kamɓe jiidi yumma e baba ko hunde sofde kadi ɗum ɗonne kadi ne yawi warde yumma ne wawi yarde baba kadi yawi rokkude galle gacce ɗo jiita sakiraɓe worɓe ene poɗodira ene gakkodira ene jiiɗa fiidirde jeesa jinnamu men ko gacce bonde kala neɗɗo baɗowo noon ko ɗawaɗo haqqille timmuɗo nde taw noon neɗɗo timmuɗo baɗɗo fayida fotani wayde hande noon abiyas o heewi neɗɗo ma huɓere ha yooɗa ñanto ha yooɗa nanda e payidin taw haqqille yahani ha woro ɗeɗo gueɗe kala hande ne hen ɗum woni ko wiyete hande abiyas o heewi kono alɗata ko haqqille renata nguru ko haqqille renata ndimagu ko haqqille renata leñol ko haqqille renata nene baba ko hakkille ɗum ɗo henna ko hunde jarde watten hakkille ɗon calminten sohna rahmatullahi gueye ha toon to Italie yummum almuɓe Abdoul Maliki bamum almuɓe dariɓe fayodinɓe sembolinɓe kono kadi yiɗɓe almudago wattuɓe haqqillaji men e baydaji kono ne kadi mawni men sohna Haji Saar e dendagal yaddi mum kala e mam men mam Hajiratu e dendagal mamiraɓe kala ɗum noon ceerno Abdullahi Sy jarano ɗen mawniraɓe annabi Yusuf nana darini kuccite annabi Yusufa caggal jangudemo oɗo hen Ɓataake usti muñal makko ngam hettade kongi ɗi bam makko windi hen ɗon ɗo jogori haalde hoore makko ɗo suddiɓe makko moni kala astikini e Yusufa kadi andiniɓe ko Yusufa ceerno Khalid bisimilla maɗa. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار مي سلميتي ماما لاول غونغول مي weltani mama no feewi mi ñaagani mama Allah moƴƴere mi ñaagima Allah subhanahu wa ta'ala to gonda fof yo jam Allah e kisal mum e nden kamum won ema en jetti Allah Allah gartirɗo en hande e jokkude jewte men ɗe gownoɗen wadde en juuli e nulaɗo makko ɓurɗo dendagal windere a jarama Seydi Sar ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen ɗo mawniraɓe ɓe kuccinno e Yusuf caggal nde Yusuf gasni jangude Ɓataake gumminoɗo e bamum on Ɓataake itti mbawka makko to banggue muñal addanimo ronkere wawde muñde ko muñno ko juuti Ɓataake mo ganduɗa itti muñal makko ha laaɓi o natti wawde muñje Ɓataake mo ganduɗa hecciɗini ɓernde makko Ɓataake mo ganduɗa leppini les guite makko e kooɓe makko e waare makko e dane makko kala ha hetti becce alhamdulillah caggal nde o jangi on Ɓataake o hucciti e mawniraɓe ɓe o haali ko haalno ko mbiɗen o haali ko mbete oɗon gandi ko mbaɗɗon Yusuf e musidɗo muɗum e saaha no ganduɗa oɗon majji ko jogori laatano yaademo on mbaɗimo ko mbaɗɗon ko kono on ganda ko mbaɗɗon ko jogori jibinandemo e moƴƴere oɗon gandi ko mbannoɗonmo ko o limti koɓe mbanno ko fof fodde no mbirunɗen ni ɓe jeddi en kaalino hanki ɓe jeddi ngal baɗal wonde ɓe mbaɗani ala ko boy ñaamimo ɓe ganda ko Yusuf ɓe kucciti eɓe kalda e muɗum Seydi Sar
ha asinat joom suudu mum Zulaykha mawɗo o ummi dari haali ko min ko Yusuf resimi haali ko on dartoyi darde mum Zulaykha ari kañumne haali ko min ko ni mbiyetemi resimi ko annabi Allah biyeteɗo Yusuf ɓi Yaqub ko nden noon ɓe janana ko Yusuf woni ɗo. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy caggal asinat ene wonde Zulaykha kaali ko ɗo henna ɓe puttini gite ɓe kuccite Yusufa ɓe mbi ɗum bete ko an woni Yusufa. holko Yusuf jaabi ɗon ceerno Khalid? salmitimama laawol gongol Seydi Saar, mi weltanimama no feewi. yo Allah yoɓe moƴƴere e namde ma payodinde. ko ni woni no ɓe mbaddi e Yusuf nde rewɓe ɓe ɗiɗo dari hakkunde maɓɓe kaali ko tan Seydi Saar. ɗon tan mawniraɓe ɓe ndaarimo no moƴƴi, ɓe puttinimo gite no feewi, ɓe mbi ahinnaka la anta Yusuf, ahinnaka la anta Yusuf, ahinnaka la anta Yusuf. qala naam, mbete ko an woni Yusuf. a innaka la anta Yusuf, mbete ko an woni Yusuf. o wi aha, ana Yusuf, min woni Yusuf, ko min woni Yusuf mo beddino ɗon e woydu o, ko min woni Yusuf mo piino ɗon o, ko min woni Yusuf mo jeeyno ɗon o, ko min woni Yusuf mo jagguno ɗon ko maayɗo, ko min woni Yusuf mo jejjit ɗon e gurdam mon, ko min woni Yusuf teddinnoɗo on ɗo e gallam, ko min woni Yusuf ɓetannoɗo on ñamde, rutti e mon jawdi mon. ko Yusuf de woni ɗo. Yusuf ne huccite mabɓe, ne haalda e mabɓe. on saha ɗo Yusuf haaldata e mabɓe ene wiya ko min woni Yusuf ɗo, taw Bunyamin woni miñum Yusuf o ene takki Yusuf waɗɗani Yusuf. Yusuf haali kaɗo haala ha gasni, o ƴetti jungo makko o fawi e walabo Bunyamin, o fooɗi Bunyamin, o takki e makko kanko annabi Yusuf. o wi ana Yusuf wa hadha akhi, o wi ko min woni Yusuf, oɗo ko miñam, ko miñiraguelam woni ɗo henne, minen jiidi yumma, min jiide mon baaba. kono noon qad manna Allahu alayna, Allah de moƴƴani min woni Yusuf, ngel ɗo ko miñiraguelam, minen jiidi yumma, min jiidi e mon baaba. aha, Allah noon moƴƴani min. hol nden moƴƴere nde Yusuf haalata? Allah renditini min caggal nde min cirti duuɓi poɗɗindani, Allah renditini min. ɗum ko moƴƴere Allah nde Allah moƴƴani min. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy, alay sago yimɓe ɓe gartir haqqillaji no feewi, ɓe ganda ñamande natti yoɓede lakara, ñamande yoɓete koye aduna de. kala ko mbaɗɗa e neɗɗo hadema mayde a yitat, kala ko mbaɗɗa suka a mayata ɗon ɗo suka o mawnani, tene nimsa ko saabi bannoɗa ɗum. kala konngol ngol mbawɗa wiide neɗɗo sa renaki ma ngol artu ha e ma. kala ko mbawɗa wiide neɗɗo ma artu ha e ma artu ha e ma. debbo goto mo haalano, omo joofo peɗeli koddiɗo makko, an de suka ma ɓeɗo henna saɗa wawi jaaha to kaari ko bawɗo ñodde, o ñotanma mbotuji ha heewa, sabu aɗa sukamaɓe ɓe no jiirumiɓe ni moni kala wambat. ay ngol konngol arte makko, suka makko kala mbambi kanko binon nono, oye sukamu fof nanayi dewgal. alhamdulillah. ceerno, neɗɗo yo andu ko haalata, yo andu ko waɗata,
andu kadi ko mbaɗɗa andu ko mbattande sabu hande waɗaɓe ne keewi kono kadi ɓen ne gandi ko mbaɗa ko kono kadi wonon ɓe moƴƴere ha heewi keɓata tan ko moƴƴere ceerno Khalid Abdullahi Sy caggal ɓe gandi ko o woni Yusuf ko Yusuf jokki wiiteɓe ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma yo Allah yoɓe moƴƴere e namde ma payodinde en calmini e kaw Yahaya e kaw Seydou kono en calmini mawɗo Tamara Ba en calmini sohna Aminata Jumannere Meylus alhamdulillah e hoddiro Allah e bawɗe mum ko ni annabi Yusuf waddi e maɓɓe kamɓe mawniraɓe ɓe o wi Allah de moƴƴani min Allah renditini min aha gande kala on kulɗo Allah o muñi kala ko heɓimo kala bawɗo hulde Allah o muñi kala ko heɓimo e caɗele hunde kala no muusiri ɓayde aɗa andi ko hoddiri Allah muña he fa inna allaha la yudi'u ajra al muhsinin Allah de jogorani yeebade o wona jeebotoɗo te o yeebotako jobdi moƴƴinɗo ɗoftare Allah hunde yana e ma muña ka ɗoftiɗo Allah ɓayde aɗa andi ko hoddiri Allah a muñi a ɗoftima Allah ɗum waɗi kala ko wawi yettadema aɗa andi ɗum ɗo ko hoddiro no muusiri foof muñ ay muñal ngal sa muñi no muusiri ni ko noon so Allah lomtini ko jogori lomtade ɗum ko a yejjitat ko men no muusde ko wadde Yusuf heɓɓiti wiɓe man yettaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al muhsinin kala on kulɗo Allah o muñi kala ko yettimo e hoddiroji Allah wona jeebotoɗo jobdi moƴƴinɓe golle ɗone ɗon tan mawniraɓe ɓe kuccite makko kanko Yusuf ɓe gandi hankkadi ko kanko gay ƴew tan gila nane no haalata kanko Yusuf nde o haalata omo haala ko haalata ko no wayi labde ni no wayi gonɗude ni kamɓe ɓe mbi ala kala to nanɗa ɗum wona goonga min nawnomo ko boy ñaamimo ƴew tan ɗum joni tan waylima Yusuf famminiɓe ko kañum woni ɗo ɓe gandi kay ko Yusuf woni ɗo joni holkoɓe jaabi kamɓe mawniraɓe ɓe holkoɓe mbi Yusuf ɗum ɗo kam ko gacce nde ganduɗa ene wawi warde neɗɗo joni tan oɗon jedda wona minen mbarimo wona minen ala ko boy ñaamimo joni tan ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle neɗɗo joom valeur kewɗo muñal mo jomiraɗo haali tarih mum keɗiɗo kala naftoro weltoro woni annabi Yusufa ceerno Khalid neɗɗo mo anda valeur o woni mo anda neɗɗo mo anda neɗɗo hayso tawi neɗɗo ne darini huccitama a wawa andudemo hawo yaha a wawa andudemo hawo yaha neɗɗo ne wuurda yimɓe taw hewɓe ganda valeur makko ganda nafoore makko nde o maayi foof noon moni fof sukka junggo e hunuko nden andatamo ko ni mawniraɓe Yusuf ɓe mbadde Yusuf ɓe gandano Yusuf so ɓe ganduno Yusuf guila e asli tan ɓe paytatamo ɗum noon keptinen yimɓeɓe heptinde neɗɗo jeeya koye heptinde baɗal ngal Allah waɗani neɗɗo o kala mo heptinta neɗɗo mo heptinta ko Allah waɗi neɗɗo wa heptinde ko Allah wa heptinde hay aɗa rewa Allah tan e sifa mbaadi a tawi baba e nene ne mbaɗa aɗa waɗira noon ceerno Khalidou mawniraɓe gandi ɓe paami joni tan fenade joni tan woni tigonga saabu eɗen jogui ɓen ha hande woni yimɓe ɓe ganduɗa hay sa nangui junggo mum en naate poche makko wona min de en jogui woni yimɓe hay sate mbaɗa hunde ɓen wona min joom hujja ha kaaba ni ɗacca ɗum yaaha ɓen ene gooti ceerno Khalid joni ko mawniraɓe ɓe mbiɗon ceerno Khalid Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam
ko ni de woni no yusuf waddiri e maɓɓe kamɓe mawniraaɓe ɓe. yusuf haali ko mawniraaɓe ɓe kucciti e makko eɓe maayi gacce. oɗon gullanno joni joni tan yusuf ne haala, on keɓɓitima on mbima to nanɗa ɗum foof wona goonga, ɗum ko haala tan wona goonga, minen min mbaɗani ni henne. ɗum ne hersini no feewi, ko boy ñamnomo. oɗon cikka oɗo lamɗo ko nanɗo habaru mo mbaddunoɗo yusuf o, hay sinno ko nannoɗo ko haali ko gonga, mo naniri o kam haalnimo gonga. e kadi o nanani ko jeddoton ko mo bannoɗon o ko on kuccinɗon e mum, oɗon kalda e mum. so tawi feeñani on kay ko kanko woni ɗo, onon fof ponnoɗon ko yande tan mayan gotol. ɓe keɓɓiti kamɓe mawniraɓe ɓe, ɓe mbimo tallahi lagad atharaka llahu alayna. ɗum kam sikki ala hen, min gondiri allah, allah de ɓurnima e dow amen, allah tottima komin ngala. ɓaɗa dañi laamu, aɗa jooɗi, aɗa dirisa, aɗa yamira, aɗa haɗa, aɗa hokka. allah kay ɓurnima e dow amen. wadde ɓe mbi e yusuf, min gondiri allah de, allah ɓurnima minen, allah rokkima ɓural e dow amen, allah ngabbinima dow amen, minen taw ko less min goni. min laatima noon minen komin woofɓe allah, sahande min tampinma, sahande min mbanma ko min mbanma ko foof. ɓe turi eɓe kala kaɗo haal. kamɓe foof ɓe ƴorɗi daaɗe, ɓe goni e wayde, kamɓe fof ɓe goni e wayde. mawniraɗo biyeteɗo yahuda won konngol wi ko laawi, e on saaha on huccite mabɓe wi no way ko kalannomi on, ɗeɗo gacce kay poti ko warde on, sibi nde piyotonmo ɗe on pellitino warde mo galmi ko min haɗi mbimi woto mbaɗe ko mbatton ko wona ɗum kaldunɗen. kala ko mbiɗon oɗon mbaɗa, mi ara mi wiya oto mbaɗe ni mbiyen oɗon jingami. joni noon yo gacce mbar on, yo gacce mbar on tan joni joni. ɗum ɗo kay foti ko warde on, on potani heddade e gurnama hande. mawniraɗo o hucciti e mabɓe, woni e haaldude e mabɓe. ɗum woni mawniraɗo keddinoɗo sali hodde o, on ne huuɗi gacce no fewi jiida e mabɓe. seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno haali Abdullahi Sy, ay mawniraɓe kamɓe qirlima, allah moƴƴani yusuf, yusuf heeɓi koɓe keɓani, yusuf ɓuriɓe. kono enen ko ɓuuri hewde rendo men jaɓata neɗɗo o de, neɗɗo ɓurɗo e galle o ɓe jaɓatamo, ko mawmaya tan discours aji keewa. ɗon ɗo wuuri ɗo sowona tikke e jofade mo peɗeli e ñingdemo, ɓe natta yiide baɗal ngal ɓe jiyata, goto fof yiyata ko intérêt personnel. so ñaguima waɗanaka, ñingamo, bonna inde makko, haɓanamo, haalata jawdi makko, haalata ngaalu makko, haalata yontede makko, haalata ko neɗɗo goɗɗo mo ñamminanima, yarnanima, honnanima. a hutoraki kuura mum, a hutoraki ndiyam mum, a hutoraki maaro mum, nebam mum, a hutoraki haydara mum, ko on mantataɗa haala ngaalu mum e jawdi mum, otoji mum, kono kanko a haalatamo. hawa maaya gonta naafigue, aɗa fiya discours aji, ɗum moƴƴani, ɗum woni naafigagal. sani naafigagal ɗum tene on naafigue on woni bundi jeygue, wona no annabi sallam wi naafigueji ko less goni. ɗum woni naafigagal. neɗɗo ne wona e galle ene hutoro kala hunde nde o yoɓata, ɗum ko gratuiɗo makko ɗo. o fina suba goto o ñagoma téléphone, walla o ñagoma hunde walla goɗɗum, a waɗani o harminma haalama, tene mono hutoro gueɗe ma foof, ala hen foof ko yooɓi. tene so haalani haale o haala goɗɗo mo wonnanimo hay por, ono fawa ɗum e dow maɗa. hasidagal ceerno Khalid, ɗum ne fatta e rendo men. ɗum waɗi mbimi mo ñamminta jarnata ko woni haside ma. ceerno Khalid Abdoul, hay goto en kulani nde en kersani haalde gonga, haalde gonga nde en kulani hen hay goto, en kersani hen hay goto, kadi en momani hen haydara, kadi en belnaki hen.
tawno en ɗaminaki hay dara hay mbuuɗ en ɗaminaki e neɗɗo hay fistin jerlitiɗo waɗi alhamdulillah iwi koye mum de en noddata e goto privé ñagade ɗum en ndewata less ñaaga en meeɗa waɗ ɗum abadan en mbatta ɗum kala baɗɗo koko yarlitine waɗa ɗum noon en kersata haalde gonga hay seeɗa ceerno haali Abdullahi Sy mawniraɗo o darima omo haalday musidɓe makko omo ñiŋa ɓe holko wiɗon Yusuf caggal nde o ñiŋi musidɓe makko ɓe ceerno Khalid. mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo weluyo Allah wan e ma e ɓuural mum e teddugal mum e yajene mum kala e ndenka mum mawniraɗo o hucciti e mabɓe kamɓe heddiɓe ɓe omo haala kaɗo haala Seydi Saar gacce mbarata on onon so gacce ne mbaranno on hande on guurata o woni e yennudeɓe kanko oɗo mawniraɗo o yenniɓe ko juuti o huccitno ko e mabɓe omo runti Yusuf o dardino ko e mabɓe kamɓe foof eɓe kucciti e Yusuf ni jooɗi to e piliyanu mum joɗɗo o caggal ɗum kanko mawniraɗo o serti e mabɓe o wayno paaɗo Yusuf ni ha woɗɗo seeɗa o darti o hucciti e mawniraɓe ɓe o runti Yusuf o woni e haalde ɗiɗo konnguɗi ɗi kalɗen ha o gasni haalde ko haalanno omo yenna heddiɓe ɓe o runti ɓen kadi o hucciti e Yusuf o wi Yusuf ala ko min mbaɗanima e bonande kala ko neɗɗo miiji e bonande min mbaɗima ɗum min de mi yiɗa jaforoɗa kam ni mboɗa andi ka jogorɗo yafade kono min wona ni jimmi yafirete min jinmi ko nanggami leftami lefte ɗe kandumi kala lefte ɗe kandumi leftede sibi ko mbanmami ko jimmi tan ko nanggami leftami tan hami tina mi leftima e on saaha sa welama jafoɗami nden ɓerdam ne wawi dejje seeɗa kono sa yaforimami ni taw a waɗanimi haydara a fiyanimi a tonganimi a yamirani yomi lefte on yafuya ne wawi wartemi min ko ɗum wartami min mi ñaagui miñiraki ɗam kala lefte ɗe kandumi waɗede min hande o ko Allah wanma lamɗo Allah wanma annabi Allah wanma nulaɗo garɗaɗo ko fewnude ndiɗo leydi min paami joni noon ɗo gonɗa lamɗo ɗo joguiɗa ñawore ƴeew ko handi e yam ñaawa e dowam mi fiye tan hami tina mi lefte kanduɗe e yam sabi min mi handani e jaam sibi ko mbanmami ko leftami hami tina mi leftima e on saaha sa yaafimami hak ɓerdam deƴat sibi mi andat ko mbanmi ko mi yoɓama ɗum so wona ɗum de ko ganniɗa wadde ko yaforade min ni tan ɗum ɗo ne wawi warde min mi wasa heddade e gurdam ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou o de mawnikinaki o ferani won gonannoɗo mawnikinto fera suuto geddamo lawol gotol ni eskey ɓernde min soore ko ni tan wayata ceerno Khalidou ko Yusuf jaabimo caggal haalande mawniraɗo o. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini jinnaɗo men moƴƴo kadi taw ko sehil men taw ko jewtidiɗo men biyeteɗo Hawa Pendo taw tawete ko ɗo e Sengie de Vosges ñaguima Allah yo Allah junno gurdam makko Seydi Saar alhamdulillah e hoddiro Allah e bawɗe muɗum mawniraɗo o haalni Yusuf ko haalni ɗum ko mbiɗa holko Yusuf jaabimo Yusuf wi ko kalɗa ko ina tiiɗi e ma ko ɗum jiɗɗa o wi aha ko kalmi ko ina tiiɗi e yam kadi ko ɗum jinmi kadi ko gonga e yam Yusuf wi ɗum noon immoto nder ɗa to ara ɓattomi o ari o ɓatti Yusuf
kanko mawniraaɗo o dicci koppi ɗi e leydi o wi mi ñaagimama mi ñagorimama Allah miññiraguelam tinno ƴeew ko kandumi mbaɗa e yam to banggue lefte. Yusuf wi ko gonga e ma o wi o woodi o wi ko gonga e yam ko ɗum ɓurata deññude ɓerdam e hakkillam. Yusuf immi e 16 mum mo jooɗi raganimo kanko mawniraɗo o ɗo dicci koppiɗo o Yusuf yetti dari huccite makko. Mawniraɗo wimo miñiraguelam woto darto tinno mi ñaage wat ko poɗɗa wadde e am ko min ko ɗum jinmi wat ko poɗɗa wadde e am ko ɗum jinmi. Yusuf jaggi juuɗe makko umminimo hawo dari. Yusuf fooɗi jungo ngo nawtimo to mawniraɓe ɓe e heddiɓe to. Yusuf yetti ɓe goni e ɓe kamɓe fof ɓe gari ɓe dagani Yusuf ɓe payi koyɗe makko ɓe jaggi juuɗe makko ɓe gone ɓuusademo aɓe goya kamɓe mawniraɓe ɓe eɓe goya bojji mabɓe daade dow aɓe goya kamɓe mawniraɓe ɓe eɓe payi Yusuf eɓe jafno ɗum yarɗo min yaafu min min mbaɗi ko boni min mbaɗi ko harmi ɓe goni e haalde eɓe jenna koye mabɓe kamɓe ɓeɗo mawniraɓe annabi Yusuf. Yusuf kañumne natti wawde jaggude hoore mum woni kañumne e wayde eɓe goya Yusuf ne waya ɓeyne tukki e koyɗe makko ne ɓuuco ɓe nangi e juuɗe makko ɓene ene payi banggue hoore to ene pooɗamo e koye mumen. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. Ndeysan mo nimsata ala woodi komo tuubata ceerno Khalid. est ce que kala keɗotoɗo ɗo so tawi ari ha ɗo aɗa tikkodiri e yumma en hulɓini e hande jaɗa tikkana yummum walla tikkana bammum tikkana yummum walla tikkana bammum walla eɗen julda e jama eɗen tikkodiri almami tikkana nayib tikkana almami noddinowo tikkana gurnowo tikkana juulowo caggal aɓe keewi eɗen jangguida e duɗal goto eɗen tikkodiri eɗen ñamda e barme goto eɗen tikkodiri tena deppisaki mi deppisaki joom dépasse o so nangui jungo mum tan tikkiɗe coofat joni joni ceerno ɗo ɗo jaraten ɗo yo tikkiɗe gas mawniraɗo tikkana miñe dow bolle puyɗe dow pulle puyte Allah ko hanma ɗum miñiraɗo ko noon nawliraɓe ko noon jiiduɓe ko noon e nder galle ko noon juma ko noon jama ko noon rendo men ko noon whatsapp uji ɗi ko noon won wonɓe whatsapp uji ne tikkodiri toɓɓe e meeɗa yidirde ɓe gandodira ɓe koddani ɓe gandodira haaju ɓe galda haaju ni ɗum wona valeur. Neɗɗo ko ma waɗa cultivé ma jogo valeur dokka hoorema valeur. ɗum noon tikkiten enen pop tikkiten. sa tikki wojjintama mawninta reeduma alɗintama junnatama townatama yonnatama tikkit. min cikkumi neɗɗo so tikki ne ɓeydo yodde walla goɗɗum e yo kono sa tikki ɓeydata ko sofde saabu a nattat wawde haalde a nattat wawde laarde mo tikkanɗa o a fewnitta ko ɗo jiiɗa fof ɓernde ma ne hurɓa aɗa hamni. tikkiten ceerno tinnoɗen beldite mayde koko jolata rafi koko jolata heewi tikkodirɓe jiidi galle goto on maayi ganduɗa e hoorema aɗa haala kono kaldata ko nafigagal saabu kon tikkodimi fof ne gandi. tikkite ceerno tikkite kalde. ceerno Khalid Abdullahi si ɓe payi e Yusuf aɓe goya Allah ko Yusuf wiɓe ɗon ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal alhamdulillah. kamɓe fof ɓe payi e Yusuf eɓe goya Yusuf kañumne ene waya eɓe ñaago Yusuf eɓe janna koye mabɓe. Yusuf heɓɓiti wiɓe a yiiba ala e mon e oɗo ñalawma hande
Allah yaafima on onon fof mi ñaaguima Allah yo yaafo on Allah yaafima on onon fof nde wonde Allah ɓuri wawde yurmade e kala jurmotoɗo heddi ko baaba ñaagoɗon ɗum yaafuya aha baaba ko wondi ko fof ko onon goni sababu ñaagoɗe baaba yaafuya soɗon jiiɗi yaafuya Allah o tabitana on ɗum tan heddi eyyi ɗum kam onon alay saago mbaɗon ɗum wa amma banggam min mi yaafima on ha laaɓi hay hunde mi heddanani on ɗon e ɗon tan kanko Yusuf o namdi mawniraɓe ɓe alhaali baba makko o wi hol alhaali baba kalne kam no way no sifori e oɗo saaha kalne kam hay batte woto cuuɗe kam hen kamɓe mawniraɓe ɓe ɓe mbi aha baba de omon ɗon o sellani kam eyyi goo o fuɗɗima mawnude seeɗa kono wona mangu tan o wondi o sellani keeci makko hofima ɗo keeci makko hofiɗo guite makko jeehi fof noon ko an ko sunnoma o wondi kadi ɓe ƴoori daare ɓe goni o wayde ɓe gona wiide ɗum ɗo fof ko minen mbaɗi so min ganduno ko ni wayata min mbaɗata ko min mbaɗi ko kono min gandano ko ni jogori waade Seydi Saar hankadin ɓe batti ko yennude koye mabɓe kamɓe mawniraɓe ɓe kono min gandano ko ni wayata de eyyi kono baba noon sellani min kalanma ko laaɓi keesiki hofima guite ɗe danwi mbi tal kala ko ɓawɗuno e guite he ngabbiti natti wonde ɗon o natti yiide haydara sibi sunno e kadi to woni ɗo ko maɗo cuurel caggal galle ko toon o hoɗi hay goto o yiɗa hay haaldude ɗum noon min gandinma ɗum Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalid Abdullahi Sy eɗen keeɓi ɓatakuji kewɗi taw kadi ko ɓatakuji iwde wone bandiraɓe rewɓe e musidɓe worɓe ɓuuri hewde noon koto banggue Europe o kono enen to banggue men caggal tan jomiraɗo ne rokki men heddorade haqqille men so Allah jaaɓi eɗen ndento haalde inde ni wuuro ni sawtude nde tawno garɗen ko famminde findinde jertinde weltinde wona surtude won hewɓe joɗinoɓe duuɓi 3 ha 4 hakkude mumen e suddiɓe mumen hakkude mumen e rewɓe mumen koko jano ha certi leece ha laaɓi won hen rewɓe ni yanoɓe ha nawi worɓe men e yeeso lawol an ɗon kama kadi goto debbo so nawi joom galle mum yeeso lawol walla joom galle nawi joom suuru mum yeeso lawol taw ko lawol tribunal eɗen gandi ɗo bone haaɗi saabu caɗele men fulɓe mbi nene ko sukuño ɓiɓɓe yumma kaldata ɗum kono kadi coñci tunwuɗi guppete koye men wonko foti gasde e men taw wa yettuyaki banggue goɗɗo so yettima ko nimsaji ɓooli won nimsaji ndewene ha heewi kono so Allah jaaɓi so tariha Yusufa gasoyi ma en mbaɗoy hen lefol timmugol taw ko artoyde ɗin ɓatakuji jiiɓiɗi kamniɗi kono hande alhamdulillah wonɗo rewa less wonɗo ndewɗen less won haala hewka ndewi hen alhamdulillah won fuɗɗiɓe hen yafodirde won fuɗɗiɓe hen artodirde woni ɓiɓɓe mabɓe kadi puɗɗen haaldude puɗɗima jabde artude e koye mumen alhamdulillah ɗum ne kadi ko meftande ma en garo hen so haaji jomiraɗo est ce que ceerno Khalid Abdullahi Sy koɓe mbi Yusuf e gurdam baba o Yusuf haaɓi ɓernde mum ƴoogi aɓena ñiŋa koye mabɓe ceerno Khalid holko jippi ɗon e Yusufa Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma batgal fayida yo Allah yoɓe moƴƴere ko ni de woni noɓe mbaddi e Yusuf ɓe kalni Yusuf noon babiraɗo o no sifori e on ɗon saaha nde ɓe kalni ɗum Yusuf ne kañum ne
ene miijo holno foti wadde ɗon e ɗon jibirilu dari yeeso makko woni e haaldude e makko. kono kamɓe heddiɓe ɓe ɓe jiyata jibirilu kaalawo o, ɓe nanata haala jibirilu ka. kamɓe heddiɓe ɓe jiyata jibirilu, ɓe nanta ko jibirilu haalata ko. kamɓe heddiɓe ɓe ala. kono jibirilu ari darima yeeso makko ɗo joɗodi e mawniraɓe ɗo. jibirilu heɓɓiti wimo yusuf bamma kay ko gonga koɓe kaali ko o sellani, omo wondi e ɗum koɓe kaali ko gonga. joni noon ko safratamo joni ko wuttema guittanoɗo aljanna saaha nde beddeɗa e woynude. ƴettu on wutte neldamo kanko bamma. so wutte o yettimomo toon tan o sellat, o sertat e ko wonduno. guite ɗe gartat mbatta yiide keesi ki koko hofino kono ki hoftoto. ƴettu wutte o, ƴeewa goto e mabɓe mo dokkuɗa, nawa toon wutte o joni. so nawi wutte o yettima toon joni tan, o watta o weddimo wutte o yeeso makko, o ƴetti wutte o kanko bamma, o waɗi e yeeso makko, o ɗacci e yeeso he wutte o ha ɓooyi, o itti wutte o tan. ɗo no ittiri wutte o ni ko noon guite ɗe gartirta. o watta yiide joni. safrata guite ɗe jalta mbatta yiide tan ko wutte mo ganduɗa ko on jibirilu ittuno to aljanna. on wutte o addi ɗum, o tawnuma to nder woydu to, o ɓorninma wutte o. on wutte woni guittowo sunno bamma. on wutte woni gartirowo guite bamma. on wutte ustata kofogol keesi bamma. wadde noon ƴettu on wutte dokka ɗum goto e mabɓe kamɓe ɓeeɗo, ɓe nawa ɗum to bamma to. so yettima tan yo weddo yeeso baaba. so bamma ƴetti wutte o suumi ɗum e guite makko ha ɓooyi, o itti wutte o tan, mo yi guite ɗe mbatta yiide, ɓaleydi ndi tello. eyyi wat noon. ɗum noon Seydi Saar mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata hande, ha Allah hokka en hawrude e janggo. so hawri e welede Allah jokken yewtere men annabi Yusuf inchallahu taala. mi salminima no feewi, mi duwanimama ko gownoma mi duwanade Seydi Saar. yo Allah reene, mi serata e duwade ɗum. yo Allah reene nde wonde wonɗo gonata hande ko nden ka Allah tan wawi dusdema ha mbawa yettoyade. nde wonde fooɗoɓe ne keewi, bippoɓe ne keewi, ŋatoɓe ne keewi, fiyoɓe ne keewi. wadde ɗon so tawi nden ka Allah yanti hen tan, Allah ne wawi hokkudema suturo. Allah hokkuma heddade e laawol ngol gonɗa ngol ha mbawa yettoyade to paɗa to. ko ɗum waɗi mbiɗa ñaago Allah yo Allah waɗ e ma nden ka mum keeri kaka. kala ko wawi wonde e kala no ɗum sifori e kala ɗo ɗum immorto, ɓayde tan koko gañata, ɓayde tan koko tampinta, ɓayde tan koko tardinta, ɓayde tan koko warata, ɓayde tan no ɗum sifori foof, yo Allah reene hen. yo Allah hokke sago ma e yidde ma. yo Allah hokke sago ma e yidde ma. yo Allah heddane gurdam ɗam ko juuti. yo Allah heddane gurdam ɗam ko juuti. kono yo Allah waddane hen cellal. yo Allah waddane hen cellal. yo Allah waddane hen cellal. barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah majjere ko jibinɗa ko yo Allah waɗa hen barke. yo Allah waɗ barke e ko jibinɗa ko. barke o so ari yo Allah hokke tawede, yo Allah hokke ñamde hen ko juuti. yo Allah hokke ñamde hen ko juuti. wota maayi so wonani jiɗɗa mayde. wota Allah nawe so wonani jiɗɗa yaade. hankkadi taw a andi ko ponnoɗa wadde fo a waɗi, a mawni, a dañi ko fonno dañede foof, e kadi aɗa andi alhamdulillah baraji ma keewi sanne. aɗa andi ɗo sa yi ala ko bonnata.
woto Allah nawe so wona nden barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. mawɓe ma ɓene yo Allah hedduɓe ko juuti yo duuso ɓooyi. woto Allah nawɓe joni yo duuso mabɓe e maɗa ɓooyi barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. ñaaguima Allah ko kanko jogui moƴƴere yo waɗane moƴƴere nde. weltima sanne. ɗum noon mi salmini julɓe foof. hewɓe ene nodda ga ene nelda ene ñaago duwowuji. en ñaaguima Allah kala ñaaguiɗo duwaw kala no duwaw o sifori kala no duwaw o sifori yo Allah humtanmo. ene wawi woodeɓe ciftorɗen ene wawi woodeɓe jejjitɗen ko ɗum waɗi en limtata saabu sen limti wastaɓe jejjitɗen kono kam so en duwima Allah wona jejjitowo kañum abadan. kamɓe ñaaguiɓe en duwuji ɓe ndeɓe ñaagoto nde Allah ne andi. ɗo ɓe ñaaguiɓe gasno ɗo Allah yejjitta. ɗo kalɗen ɗo gila en kalani Allah ne andi ne tini. sen gasni haalde Allah ne andi kamɓe ñaaguinoɓe pop en ñaaguima Allah kamɓe pop yo Allah humto hajuji mabɓe. hay mo ñaagaki en du'aw o omo jogui haaju yo Allah humtanmo haaju o. ñaaguiɗo o yo Allah humtanmo mo ñaagaki one kay haaju mo jogui e ɓerde makko yo Allah humtanmo yo Allah humtir haaju o ngam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. en duwonima julɓe pop yo Allah ren julɓe yo Allah hokku julɓe jaam yo Allah hokku julɓe nden ka keerika yo Allah danduɓe e bone ɓe gona julɓe kala mo wona julɗo yo Allah dandu julɗo e bone mum to wawi wonde pop. kala julɗo ɗo woni ɓe o hoddi ɓe so tawi omo hoddi ɗon ɓe gona julɓe yo Allah dandumo kanko e bone ɓen ɗon ɓe gona julɓe. nde wonnan ɓen ne keewi tooke kadi ɓen ne keewi soɓeji. innamal mushrikuna najasun yo Allah dandu en e boneji mabɓe enen e julɓe kala. ɗum noon mi salminima Seydi Saar mi woppuma ha janggo so hawri e welede Allah. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم. yewtere mon buuɗal yurmeende tariha annabaaɓe annabi yusufa ene rokka mon docteur Djiby Sow. docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali leydi Sénégal hay nokkuji goɗɗi kala. docteur Djiby Sow tawete koto Kidira waɗɗani jeere mawde nde Kidira sare mairie ɗo sa ari ha ɗon ma taw ɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djiby Sow grand guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima. docteur Djiby Sow ene safra ñaw biteɗo fibron wonata koye reedu ene ƴufna reedu ene dillina ɗum wayno joomum ko ɓesɗo ene haɗa ɗum ɓesnude taw kadi ko fibron omo walluma ha yaltayma ha laaɓa taw dañani caɗele. kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala diabète tension hernie ɗojjo duumigo koyɗe musoje koye musoje keeceje musoje caɗele gorago caɗele ɓesgu prostate kala mum docteur Djiby Sow holliti ne jogui hen wittoji labɗi. docteur Djiby Sow ene safra on timmiɗo huɗo bonko ko hanate ƴiƴam muɗum mo seydani memi kala so tawi Allah addima ha to Kidira walla jokkodire makko ma on kaldu hen ko laaɓi. sa yiiɗi hebde on docteur Djiby Sow tawite to Kidira mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 nden tonggode ko WhatsApp kono kadi ko tonggode leydi Mali. ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama golle ma jooɗi peewi mi weltanimama no fewi ko duwiɗa ko wi amina duwaw ma o siftini kam musidɗam giɗam sehilam lappolam taw kadi ganduɗa komo jeynortomi komo parnortomi no fewi woni musidɗam Al Huseynou Kane nde ganduɗa kañum gila ene famɗa wiyata tan ko so huccite am so huccitama wiyata tan an ko duwaw goto joganimami duwaw mo joganimami keeni noon koye wiide yo Allah reen Al Huseynou Kane ɓurɗo
ɓuuɗandirede lolluɗo kan ɓi baba alassane ɓi mam nayi mi salminima an e joom suudu ma Aminata Saar e sukaɓe ma kala ha toon to mamaji saabu hande o mbaɗani ko mamaji keɗɗa ɓe colli cirkata e kala banggueji gandal ne heeɓo pinal ne heeɓo konnguɗi guurɗi e fayidagal kene nafta neɗɗo ha fela lappipine ɓamtare mum ene heeɓo yawuur ko heewi ceerno Khalida jarama e oɗo henna duwaw mo duwiɗa yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah wanju duwaw e men enen pop no mbiɗa ni ko noon ñaaguiɓe duwaɓe ñagaki pop yo Allah wanju duwaw o foof e men enen pop Allah jaɓana men waɗa men e moƴƴere mum ceerno Khalida jarama ka moƴƴo yo Allah reene yo Allah suure yo Allah rende gandal ma surduma e gandal ma yo Allah darjini hen yo Allah nurdin ɗum yo Allah waɗi joom martaba towɗo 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 hono no martaba Youssoufa ni ɓe jaahi annabi o sallallahu alih w sallam jarama seydi Sy ceerno Ousmane Ly denɗi men ya wuur ko heewi gurdam ma ne heewi nafoore ñuñalima ene itta stress ene artira neɗɗo ene weltina neɗɗo ene saabo neɗɗo naayade kañum tan ne ñemba dande ma nde ya wuur ko heewi ceerno dusugo ɓooye ceerno Khalida Soringo ceerno Ousmane Dumga ceerno Saydou Abou Balou Sayba gorgol on jarama ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdullahi Saar gorko mo ndulmaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen asno yademo sona Muhammadu ɓurɗo windere Allah windini aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo windere Allah windini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo windere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woloɗo windere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woloɗo windere jettoɗe godani waɗanɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi windere jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabu mum woodi windere holfo mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa ko goɗɗo holfo mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidema gañamo gañeɗa